mbinga hata skalaji chalo dini wodi derda men fulbe biete yo moro en kan don buri hotinirgo awti amma ko nuti e wodo wolira do peddi do tanani goddo yi peddi malla tawti do kafa dum hunde wora no o yawi ko be dokkimo o wiya dum bezdenamo yowa tam peddi yowa peddi pesdi to patto ka gotel be tawti man patto ka gotel e tawti dum dum mi dawi go bana der tawgo goddo hunde e to dum do nandi na yi amma amma dum huwata ngam na ay tawti kam na bana goddo tawi hore mako to na andi wala bana tagu tawira hore mu kam haɗen goɗɗo hiwtirta ɗum latta ɗum wolwanai ko laarani ɗawle ha ɓesda yoni ɗum laarani ngam ta yima ene ɗawtake kam wato o hokki yimɓe feere e ɓeɗe mbiya senda ɗawtoɓe ɗe mbiya non kam to ammana kadi ko fono jo ɗawtake bona wonata ɓe anniya kam tagu annintani hokka yimɓe kuuje ɗe kañum ɗawta joɗa heɓai kam nonnoon to kanju hande keni ko laani ɓesdi ɓeddi ɗawti ɓesdi ɓeddi ɗawti yowa a wi ɓesdi ɗum fulɓe ba nder adamawa ɗo ko kere garo maro en kamɓe mbiyata ɓesdi ɓe ɓurna banni e ɓe mbiyata ɓeddi bo o kamɓe wodirɗa men ɗe mbiyata mboro en kamɓe ɓurna wiyata ɗawti to amma ɓeddi ɓe ɓesdi ka paɗɗo kam hano kuuje gotel fa ɗum ɗo wolire bolide gotel yowa banni banni to wala goɗɗum ko ɓesdanten keɗitowo meɗen ba ko larani haala ɓeddi ɗawti ɓesdi man ɓeɗo kam jotta ha man kam timmi sey en jaɓɓitamo daga en mbiyamo feere wande boye giyotan ko larani haala woggi ko larani woggugo to allah muuyi allah yaawi en jaam taw nonnoon kadi sobiraɓe heɗitoɓe